Yamde jeetati silimaaji cappande tati ɗo e Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Matam rewo leydi ndi. Amadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruuji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka. Sénégal alaɗo yano artiɗo wonno Macky Sall e nder Dakar lamorde Sénégal ko hande ñalorma ɗum heeɗa fandare ngol dawol o hoore jokkiɗo leydi ɗi ko ƴewtude ballal hooreɓe Sénégal e candidat go makko wonde kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere oni Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi ma jaɓɓomo to galle lamorɗo o fedde makko dawro Alliance pour la République no welti e ngol dawol loriɓe e mayraɓe seppoji saaha laamu makko kolli mette mabɓe to Mali kam ñalande tataɓerde ñawore yimɓe jeegomo wiyaɓe wonde eɓe ɓatti bandaw hoorejo arano laamu fadde ngu waɗi hanki ɓe no tuuma samminde laamu ngu tuume ɗeɓe jeddi ha woni woodi ñawore nden fuɗɗi to altine arowo seedeɓe kewɓe ma keɗe ñande muɗum Burkina Faso e Benin puɗɗitima gollidal hakkude mabɓe e banggue kisal e balle ƴawtude ɗe kono koɓe ɗe leyɗele ɗiɗi tawanoma to diwal Kualu fandare nden ko haɓugol kuliyankako to kerol mabɓe holko ngol fuɗɗitagol no wawirta ɗum famirede ma en keɗo hertorɓe ɗeɗo banggue tedduɓe bisimilla moon calminama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma balɗe 17 lewru jeeɗiɗi ɓuuri hitande ujunaji 2026 yo Allah hokku en ñalde dow jaam ɗo e Sénégal ko ngol woni aranol ko Macky Sall ana arta e leydi ndi duuɓi ɗiɗi e lebbi tati caggal nde immi e hoore yaku laamu leydi ndi hande omo heeɗaɗo e Dakar lamorde Sénégal e juɓɓudi ngol dawol makko omo hani yidude hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye to galle lamorɗo o fandare nde ko ƴewtude ballal Sénégal e ɗaɓɓude mo ardade fedde gotago windere oni beele ma o heɓ ngal ballal holko hani nanodirede alhaali politique hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye keɗoɗen Boliba. Macky Sall hani yottade hande nder Dakar lamorgo Sénégal ko yamde 15 nden tan o huccan galle lamorde leydi ndi ɗo fada tambo gardiɗo mayri Bassirou Diomaye Faye koyɗe Macky Sall ɗe ko hebde ballal ardiɓe Sénégal e yidde makko wonde kolaɗo kuuɓal fedde gotago winder ONU e siftinde gila hoorejo kiɗɗo o holliti darde ɗaɓɓugol gollal ardade ONU ardiɓe hesɓe ɓe kabrino salare mum en walliddembo ko e mayirde lewru tataɓɓur nde hitande wonno ete wonano tan Sénégal leyɗe 19 goɗɗe nder dental leyɗe Afrique calima jingandemo e ngal ɗon pellital makko e o saha noon no wayno Sénégal wayli jaɓɓal mum wonande Mamadou Albert Sy kertoɗo dawro ina ɗamina e ngal yidugal hoorejo ndi leydi Bassirou Diomaye Faye e hoorejo kiɗɗo o Sénégal wotan Macky Sall e gardigo ONU hayso tawi ngal ballal noon wonata ko wawi battinde sanne e heɓugol Macky Sall jonde kolaɗo kuɓal fedde gotago winder ONU yiritaki no yoɗir so leydi ndi wallitanimbo ɗum no wawi bonnande Macky Sall ko ɗum holli Zakaria Sall kertoɗo goɗɗo dawro e banggue Bassirou Diomaye Faye o andini wonde hoorejo Sénégal mo tawa ko joni e nder Pastef saabu lurdal makko e Ousmane Sonko ina sohli ballal fedde dawro Macky Sall woni APR ɗum noon ko ngam o wawa heblanade no hanniri woteji hoore yaako leydi garoji e hitan 2029